bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɓen ko ɓe ha Pindi TV jaam Allah waale moon hen garti hubtidinde oɗon aadi mo Pindi TV figondire rendo fulɓe addande on ko sifa e kele gadan jeyde leydi Sénégal ko ɗum ko kala e subaka mo Allah waɗi di lundi au vendredi en gari e dernier numéro de la semaine caggal ɓiyam Aissata Ndiaye en jottime bawɗe Allah ene wayno jayde ƴewɗo subaka ko fandol muɗum fannuji kala ene te majji kanji la presse sénégalaise konon tigi ewɗo subaka aljuma nogase go lewru ganda tigi octobre guttirten ko nde ɗon jayde enquête ɓe gattiti ko el haali nguɗon ndungu kono kaya dossier agricole e nder nde ɗo hitande 2022 ɓe mbi noon ko toɓo ngo jippima no hannit ni ilamdam ili no hannit ni kono kaya ene joga yakare kulol e fayre ine joga saabu noon goɗon toɓo ene jokki ene wawi tigi bonnude ganda tigi ɗum noon ndiɗon ndemantere ha tinti tigi oɗon diwan mo Saloum e oɗon diwan mo Kolda ɓe ganda kay ndiyam ene jokki jippade mom Ibrahima Mamadou Ba kanko tigi DRDR mo Kolda kañum ne suuti hen kongo so tawi ganda kay ndiyam nam ne jokki jippade ma bonno tigi ndiɗon ndemantere mabɓe bonna tigi koɓe jogorno hebde walla mbiyen usta tigi jencude ganda tigi koɓe mbawi soñde walla mbiyen koɓe mbawi dañde kono kay ɓen ɓe ganduɗa tigi ko remoɓe ene jogui caɗele mabɓe noon e nder ndeɗon jayna enquête ɓe kollitiya ko ƴellirgol oɗon engrais yo uste gam kay kamɓe kala ɓe mbawa hutra ɗum moƴƴinde ɗeɗon guese no hannirta ni ya jayde le quotidien e Madiambal Diagne ari koye ndeɗon gollorde Dakar Dem Dikk en wayno noon nden gollorde ganda tigi ɓesgu Sénégal yitno men hoore mum kono kay ɓesgu Sénégal yino golle mabɓe payidi tawatinoɗe hen e oɗo saaha de ndeɗon gollorde ene tawe caɗede hewde hayso tawi ganda tigi sans ama on gardiɗo ndeɗon gollorde ene wayno noon ha joni ganda ko caɗele tawe toon on kesso gadda toon o so tawi ne jokki ko ni de ganda hoɗen caɗele jokkirta bisuji kewɗe ine panna probléme pièce aji ɗi ganda tigi canjaka ene wayno personnel o oɗon ɓen gollotoɓe noon kala saaha koko mbaɗi révolté walla mbiyen kolliti mette mumen jiitaki koye mumen e ndeɗon gollorde DG kesso noon o wi ko si le management ne change pas nous allons retomber dans la même situation so tawi de ganda kay canjaka juɓɓudi walla mbiyen no on ɗoyorite ɗeɗon golle on Dakar Dem Dikk fala budde de ɓe jaltata e ndeɗon caɗele ɗin ko kongi makko e nden quotidien le quotidien ko wana ɗum ko alhaali heewi dawñi so wiyama noon ko golle sukaɓe qualification professionnel muɗum falla arti ene mbaɗi kuptidinde o wi noon ko neɗɗo wawa hokkede golle en tant que ala ko janggi walla ala ko ganda tigi meccal ngal waddi hen ene wayno noon ko ɓen décalante heewi jawñi kono kay wona ɓe janggani wona kay ɓe ngala métier ɓen wallu ɗumen ko saɗede no feewi kanen tawi nder hello jettato ha janede ɗon jayde Madiambal Diagne kona ɗum ko li quotidien jayde groupe origine SA arti koye oɗon contrat pétrolier kame gazier caggal tigi nde ceerno Alassane Sall Ousmane Sonko ni jalti sudde kongi e wiide ɓesgu Sénégal woto ɗamine oɗon pétrole mum ene wayno noon nguɗon gomu tandingo alhaali pétrole leydi Sénégal Petrosen Holden arti tigi ganda koye jabtade e wi leydi Sénégal ene jogui capanɗe 5 ha capanɗe 6 jencude e kala temdere jeɗɗa e oɗon pétrole mo ganda tigi kame gaz guetteɗe nder leydi Sénégal wadde mbiyen gartam ɗam ma artanen wonande oɗon no ganda tigi Petrosen Holding jabtiɗo Ousmane Sonko kame ceerno Alassane Sall kan jokke nder jayde tribune pétrole et gaz le Sénégal gagne entre 50 et 60% des bénéfices générés Petrosen dema Ousmane Sonko e ceerno Alassane Sall ɓe mbi ko ceerno Alassane Sall Ousmane Sonko Petrosen wi ko kalɗon ko lataki gonga saabu oɗon pétrole so alana gartam ɓesgu Sénégal ɓe jiyanimo jogoni tigui waɗande ɗam noon gartam ɓe gartene mbaadi kuptidindiya gadden e goɗon hello jeegom ndeɗon jayde tribune ɓe garti tigi koye gubbugol walla mbiyana birnogol ngel ɗum cuhlel ngel ganduɗa kay ko duuɓi 13 biyete ngel Mame Diouma Diouf to ganduɗa kay ko Diourbel ene wayno noon caggal nde ngel yalti aduna on procureur yamiri yo ngel wirne ganduɗa kay gam oɗon autopsie ene wayno noon ngel ubbitama kanko tigi ngel ɗon cuhlel procureur o yamiri yo ngel ubbite gam kay waɗe autopsie saabu tigi yeede walla mbiyen tawede ngel hangel seere fitano ngel e ubbede ngel ganduɗa tigi wona hunde fonde wonde ne fonno tigi loyndede hande tigi to homi ngam kaya ande tigi holko yoɓi fittano ngel ɗon cuhlel dewel ngel duuɓi 13 jayde le GP quotidien woni le grand panel ɓe garti tigi koye oɗon dossier Petrosen dossier e sudde kongi jabaɗo Ousmane Sonko kame ceerno Alassane Sall wiɓe leydi Sénégal paami on pétrole ñamam ɓooyi contrat ji ciifama taw kay gartam ɗam wonata ko ɓeɗen occidentaux ji wonanta ko ɗenon leyɗele ummortoɓe caggal leydi walla mbiyana wonanta ko leydi français e ko waynon kono de jayde ganduɗa ko GP panel ɓe mbi ko Petrosen waɗi clôturé oɗon débat gayni kaɗon haalaɓe ceera firi facciri yaltiti tigi
tigi nder e bundi odon pétrole kam e gaz hollirde ɓesgu Sénégal da hol gartam capande joyi ha capande jeegom e nayya 50 à 64% du profit généré wonande ganda tigi on Petrosen Thierno Alassane Sall kame Ousmane Sonko yo jaltu kollita to kalno do ko kali ko holtoɓe payɗuma e wiide nde ɗon jeyde gp le panel besbi le jour ɓe garti ko oɗon ganda tigi souveraineté alimentaire ɗo e nder leydi Sénégal e oɗon consommé local ene way noon guerre contre la tyrannie du belé caɗele ganda tigi belé ɗo e nder dundu Afrique woni ko ganduɗa ɓe jiiɗi tude ha laaɓa saabu ganduɗa ko oɗon guerre Ukraine Russie won ko holliti dunde Afrique won ko holliti leydi Sénégal ɓe jiiɗa hankkadi ne yowitade woni sababu on institut de technologie alimentaire kañum tigi waɗe doté laboratoire Diadio test sensoriel et incorporation mo 15 ganduɗa kay % céréales local gañum gadde toon mbaɗe transformé e belé gam kay mbawen jokanade koye men e banggue ganduɗa tigi ɗum noon ko mbatten consommé yoyitare nde ustono leydi Sénégal e wiide ɓeɗon jeyniyankoɓe groupe des médias groupe média les échos e oɗo subaka a yilli ko oɗon poste mo Makka Koli Bantang ene wayno on ɗon poste de santé woni duuɓi ɗiɗi gandati taw ala électricité jaafa noon woni jonte ɗiɗi taw ala électricité ala kuɓam hôpital poɗɗo bismade yimɓe hôpital mawɗo oɗon diwan hôpital mo Makka Koli Bantang ene wayno noon ɓe ngala courant ɗum ko balɗe e ganduɗa tigui sappo e nayyi walla mbiyen jonte ɗiɗi ɗeɓe ngala courant kamɓe tigui oɗon hôpital woni noon saɗen no fewi addi ɗeɗon caɗele foof e wiide ɓeɗon jeynakoɓe les échos ko million ngaji joyyi ɗi ganduɗa tigui facture moɓe joɓani ɗum de saabi oɗon courant hôpital kuppa to Makka Koli Bantang ene wayno noon saɗede hewde yiyama hen teskame rewɓe aroɓe toon jibinde ganda tigui ɓe liggoroɓe jamma e oɗon courant ko yeewi ko yacci haaɓe goya ɗum kamɓe ɓen gollotoɓe e oɗon hôpital Makka Koli Bantang kuppi ganda ko oɗon courant noon ko facture moɓe joɓani facture mo o ganda tigui 5 millions copreñ men CFA ko waɗa ɗum ko rogere nde suwa ɗigguri nde ɓesgu Sénégal suwa tigui wattude e ko yejjita woni rogere Ousmane Sonko e Adji Sarr on procès on dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ɓe mbi ko Ousmane Sonko bientôt entendu dans le fond omo jogori hettede waddede auditionné kanko oɗon hoorejo Pastef ɗo to woni nemmeku tour avocat ji e défense oɗon noon namdi ko ha joni yo waɗe auditionné capitaine Touré waɗe auditionné mawɗo Malick Mbaye waɗe auditionné ɗiɗon médecin ji e oɗon dossier ɗum ne tawe nder hello jooɓo nden jayde les échos ko ɗum ko jayde groupe Futurs Médias nde arti ko yo oɗon épidémie tuberculose ko rafi tafe ɗo nder leydi Sénégal le vrai du faux ɓe mbi ko Dakar Thiès Ziguinchor Diourbel Kaolack wondude Saint-Louis ɗiɗon nokkuji kala ganda tigui ene tawe hen on rafi tuberculose ɓe koliti noon Dakar noon ɓuuri hewde oɗon tuberculose 9132 e oɗon région de Dakar woni 44% e ɓeɗon ñawɓe tuberculose koye nder lamorgo ngo tawete on district sanitaire mo Guédiawaye en tawi toon jeenayi kala temedere jiɗɗa woni 9% des cas de tuberculose koye oɗon ngal ɗon leggal Guédiawaye tawate ha joni noon texte ganduɗa kay gam ɓeɗon ɓamta traitement mumen toppito ɗum no hannit ni woni ɗeɗon peleɗe laamu ngu yaɓɓi gam kay oɗon tuberculose yalta tigui dunde yalta tigui ganduɗa ko leydi Sénégal e mbadi kupti dindiya ɓe mbaɗi immersion kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe l'observateur e nder ganduɗa ko nduɗon dundu taweteɗon to ndu mbawo immersion mbawo dans la forêt de toutes les dangers ganduɗa ko dundu sukkindu kono kay tawete hen ko bandiji e waɗoɓe agressé e ko way noon e mbadi kupti dindiya le soleil e natal makko kanko Bayal horejo jagorɗo leydi Sénégal le premier ministre Amadou Ba accès au foncier fabrication des intrants financement ane wayno noon ɓe gatti mbadi kupti dindi won foncier gam ɓesgu leydi Sénégal kala jiɗɗo hebde terrain jiɗɗo hebde galle wawa tigui newna ɗum ɓe mbi ko Amadou Ba trace la voie pour un habitat accessible gam kaya koɗɗoɗe ɗe mbasa sattude no hannit ni programme zéro bidonville koye ɗe noon peleɗe woni ɗeɓe jaɓɓi e oɗon 100 000 logement moɓe tigui kamɓe tigui nguɗon laamu leydi Sénégal e mbadi kupti dindi ɓe garti hen kono kay on kanko horejo jagorɗe ɗum woni e ɓore nde o jaggui le vrai journal ari koye natal makko kanko wonnoɗo patron mo wari ɓe mbi ko caggal nde wari chuté ene wayno noon ko kanko hoore makko waɗi chuté joni kanko Kabirou Mbodj PDG wari la chute d'un golden boy ɓe mbi ko ganduɗa ko la descente aux enfers se poursuit pour Kabirou Mbodj ɗum ko waɗedemo inculpé e gam 3 viol wadde ganduɗa tigui gueɗe kantoriɗe wadde violé sukaɓe rewɓe to leydi France ene wayno noon haala ka
juutino hanni passé ganduɗa kay kanko oɗon gorko ene wayno noon ha jongui caɗele enen jokkinimo caggal nde oɗon entreprise makko waɗi yeehi fayita jonde ko kanko woni jeehowo fayita e wiide ɓeɗon jayndiyankoɓe ganduɗa tigi e wiide ɓeɗon jayndiyankoɓe le vrai journal ɓe garti ene mbaɗi kuptidinde après avoir conduit wari à la fuite voilà à la faillite voilà qu'il est mis en examen par le tribunal de Paris kanko Kabirou Mbodj garen ha joni ganduɗa tigui oɗon ndeɗon jayde vox populi ɓe gari koye oɗon dossier adultère so wiyama adultère noon ko gueɗe kantoriɗe taw kay ko joguiɗo joom galle mum walla joguiɗo joom suudu mum ruttone ene fijoya oɗon suka debbo ganduɗa kay ko kañum yaltidanno e patron ganduɗa tigui joom galle makko ko on tigui woni mo waddanno gueɗe kantoriɗe ha reedu feeñi hen ɗo to teski lebbi 5 ko cowiɗo hen way noon ko addi hallaji kewɗi oɗon affaire adultère woni ko jayniyankoɓe ganduɗa kay ko vox populi loski hen e mbaɗi kuptidindi kono kay e fannu jaajo woni moɓe loski hen foof noon en tawi nder hello mabɓe tataɓo kamɓe ɓeɗon jayniyankoɓe vox populi guddirtene oɗo subaka ko jayde le mandat ari koye natal makko kanko le président de la transition du Tchad gardiɗo leydi Tchad ɗum ko caggal nde jinnaɗo makko gorko yalti aduna kanko Mahamat Déby ɓiɗɗo Idrissa Déby maréchal ene wayno kanko oɗon gorko woni mo le mandat ndeɗon jayde ardini natal mum e oɗo subaka ngoɗon seppo wulgo jaw wondu to mundu wandu ganduɗa tigui to lamorgo mabɓe jamena ɗum koye ñalomanki o kono kay ƴiƴam kewɗam rufi ƴiƴam kewɗam e ɓeɗon gañiɓe kina abboye 100 innamade ƴiƴam kewɗama kina abboye 90 wasɓe pittali mumen ɗum saabi jayniyankoɓe le mandat mbi ko Mahamat Déby chopouché de ñamena ganduɗa tigui o yoɓima pitali kewɗi ganduɗa ko piyanɗe gayna toon hakkude tigui ɓen ɓe ganduɗa tigui ko hoɗirɓe toon walla mbiyen ɓen sukaɓe jaltunoɓen ceppa ɓe ganduɗa tigui ko pitali mon jooɓa 60 personnes kañumen tigui mbasi pitali mon e goɗon seppo hanke to jamena woni noon hunde nde ganduɗa tigui on ɓen ganduɗa tigui Afrique e dunde mum kala yonnani kono kay goɗon seppo fotani tigui yettade oɗon niveau natal makko woni moɓe gardini kanko maréchal ganduɗa ko ɓiɗɗo maréchal Idrissa Déby no woni Mahamat Déby chopouché de N'Djamena bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo tigui gasneten kabaruji men e roɓindu jayndeji oɗo subaka ganduɗa tigui ko aljuma nogas e goho joni jeehen garten e gueɗe renɗo non tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama e kettugol caggal tigui ɗiɗon roɓindu garten tigui ko yala haali on pétrole kam e gaz leydi Sénégal ɗiɗon kongi beele ganduɗa tigui ko ɗon opposition wone gonga beele Petrosen ɗiɗon détuji ɗi yaltino wone gonga sikki alani kettinomo président Macky Sall e ɗiɗon sortiji ɗi wonno e ko yewti oɗon pétrole e gaz o wi ko ala ko o ganduɗa tigui suuɗore hen ɓesgu Sénégal ala tigui ko watte niɓɓere foof de ma waɗe kala nde contrat ne suufe ɓesgu Sénégal kala ma kawru hen kono ɓesgu Sénégal kala ma tintine oɗon presse kala ma tintine beele Ousmane Sonko e wondude Thierno Alassane Sall ko dawrugol saabi cuuti ɗiɗon kongi ene wayno gonda tigui ha joni ene jokki eɗen jiiya fannu politique walla mbiyanno fannu dawrugol mo gonda tigui jattaki e gonka leydi so tawi ɓene gassa ɓene gubba eɗen gandi yajata tan ko luguita opposition c'est vrai opposition c'est la politique opposition moni kala ne jogui wadde opposé mani fo ene jogui ngallon coppal kono e mbaadi ganduɗa tigui wandi ganduɗa tigui yaadude jamanu so tawi pétrole ne ase walla mbiyen pétrole ne itte gam ɓesgu Sénégal ene wayno noon oɗon budget kala mo président Macky Sall tentini so tawi ganduɗa ko feccere mum ma waɗa concentré oɗon société walla mbiyen ma waɗa concentré oɗon social wadde mbiyen ballal nena ara ballal umorade nguɗon laamu fade tigui nguɗon ɓesgu leydi Sénégal ko wiide ko wattude haqqillaji no fewi kono kay ko wideɓe ene hani ene foti ganduɗa tigui ɓe mbaɗa soutenir ngoɗon laamu ene foti tigui ganduɗa ɗiɗon kongi mbasa waɗede nannede ɓesgu Sénégal sabu Petrosen holding yalti e wiide 50 ha 60 ganduɗa ko jencuɗoɗon pétrole ko enen jeeyi e sikki ala yoɓe ciftor Sénégal n'est pas un pays développé Sénégal wona leydi wonde développé gam mbawen asande koye men gartam ɗam fof wonana men sikki ala gasanowo mo fala budde joɓamo nde wonno ko kanko jogui ko wasirte ko eko woy noon wiide ɓe ɗiɗon kongi ene waɗa freiné développement yo opposition woni e banggue goɗɗo yo opposition woni e fannu goɗɗo kono wona wadde influencer la population sénégalaise ɗum ɗon woni ganda nde gadduton yande beele Ousmane Sonko e Thierno Alassane Sall kañumen jeeyi gonga beele ko nguɗon laamu jeeyi gonga beele ko Petrosen addi ko ɗum noon woni ko laati holko fonno wonde darde mabɓe on selon toi an sa resnama pétrole Sénégal o walla pétrole biteɗo euro gaz ene wayno addi saɗede hewde e nder leyɗele kewɗe beele Sénégal wasanade ndeɗon caɗele kala hol solution mo kokkara
commentaire ma e nder aya habride Pini TV gadda hen yene ma mbadi kuptidindi fa tabarakallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah hokku en yalde dow jam min mbiyon juma mubarak to mbawɗon tawede e nder wertago leydi kala to karallagal to wonno ton ko Thiat Walo hufno haalirde nde ko Moussa Nia Allah jarama on jarama